Yeeɓiyankooɓe Ayawo Pindi TV, mo kala ɗo woni e no woniri, yo jam e kisa Allah ngon e meɗen. Mo kala salminaama, salminaangu needi e salminaangu teddungal. Siftinde on, oɗon paami ɗo e Pindi TV, eɗen njogii yeewtere wiyeteende Koɗo Galle. Heewɓe ndewi heen, ndefti heen, haaliyankooɓe, naalankooɓe, fagguduyankooɓe, darogolyankooɓe. En mbayno arde kono yeewtere nde ɓamti e oɗo sifa, e oɗo ñalawma hannde. On paami, nde ɗo jonnde, so wiyaama ko jonnde pulaagu, ko jonnde leñol, ko jonnde ɗemngal, ko jonnde pinal, ko jonnde ganndal. En njetti Ali Fall, mo ngannduɗaa kañum woni moontoowo o, wondude e Djiby Dieng e Hawwa Diagne. Eɗen ndañi ɗo hannde hoɓɓe tedduɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngayi duusde en e ñalawma hannde o. Ñaantude ñalawma hannde o, e yeewtude oɗo koɗo mo bismiɗen. Na heedi mi bannge ñaamo, bannge nano, njaafoɗon mi, Hammat Ali Thiam, kanko woni joom wuro Mboolo Ali Siidi. Ko mawɗo e galle he. Tawtoreede mo nde ɗo yeewtere, tawi ko fina tawa hanki, won ko siftinta en nde wonno yonta fof e yontidiiɓe mum, sahaa fof e mbaako mum, mbir fof e leewal muɗum. Na rewe makko Amadou Sall, jaaɗo cuuɗi men wasataaki. Ko ñaawanmi ko e Hammat Ali Thiam, ɗum ñaawanmi e makko. Jogorɗo yimde no sifti en hanki o, sahaaji mumen kanko ko o ñootoowo o wonno, omo anndi on sahaa holno waano, holno sifrano, no Dakar waano gila hanki tawi wonaa hannde. Bannge ñaamo, oya bannge ko Malick Oumar Ly to Ceelaw. Ko ɗo e haalirde he woni, ko pinalyanke jannginoowo Pulaar, dewindiiɗo ko bittuɗo, taweede mo yeewtere nde ma won ko walliti heen no feewi. Omo takkunde Mamadou Sow, lollirɗo Bukki, jaaɗo Garlol, walla mbiyaa Jaarngel. So Jaarngel haalaama, jimoowo pekaan jooɗiima, ina jogii ko haalaa heen, nde tawnoo a waawaa haalde pekaan haa ngaynaa a haalaani Jaare Jammuule, won ko saabii ɗum haa yetti ɗo yetti ɗo. Banndiraaɓe sehilaaɓe, hannde ko seeɗa mbatten, ngarten e ñalawmaaji goɗɗi jaawɗi. Hanki saangay saangaaji nde kolli mbeli mbeeɓaani, jamanuuji dingira boome sagataaɓe e lewlewe deminaare. Leñol men ko leñol kinne, sahaa ndunngu, so tawii ndunngu toɓii, diƴƴe keewii, ngatamaare fii, diƴƴe njeewniima e kolaaɗe, wiyaama holtana ndimaangu yaata waalo, wonde ko wiyetee ko paɗe colaama, pucci hankanti kaɓɓaama, laaɗe ƴeeŋnaama, saɗa naamnoo gaw holno wiyetee, mbiyan-maa-mi ko muule, holi o cukalel muule, holi aan? Bisimilla, baaba mi Yero Samba Dewɓe Lamin. Ɗo yo mi nani Alam. Samba Dewɓe Lamin, Sago Dewɓe Lamin. Ɗo Sago Dewɓe Lamin, Sago mo teku mbañu, Sago mo manti mbañi. Ƴeewene ko Dabo Yero Samba Dewɓe Lamin. Ali Mamuudu. Sargal wa garbani e milan, wo simalan. Funnaange e hirnaange, worgo e ngo daani maaji. Ɗo maja kerno Ali Abedin Samba Ali Moodi. Cuɓu kerno Ali Mamuudu o woni gella Ali Abedin Samba Ali Moodi. Biigi mawɗi njeyi kono noon daaji keddiima e jamaanu. Heɗo ɗo yo Abuu Samba Amadu Demba. Ɗo gayi guyi kare guyi kaaj. Karte ye nammare ala mota oli loole lugale gulaali cerngale ŋaakaale. Keroɗe ñemtinooɓe, ñemtinooɓe hade ko tijja yottaade. Geelel yo, ɗo woni Umar Samba Mayra Mel Penda Mali Sadio Jeynaba juulde malaaɗo ko subal mum e jeejeengo. Yettaade njiya ɓuri nemi soynaango. Subalo ñawriiɓe dennge ɓe mbaasa yuude ɓe subalo fewi kalaace moƴƴi ngari yondotooɓe. Geelel yo, ɗo ngari juuɗe jaaɓi sara baabaaɓe. Talibeere ñemtinooɓe, ñemtinooɓe argo tijja yottaade. Gorko walla bede ndeeni saare, saare nayi ɗe juule. Ngaba wala junnago ndayi ndayi suudu fowru sabundu seytaane batayorgo baali. Jam fale falo laamorgo. Palel pucci ndo kani yade ndo kiko sembaade. Yombino yuwa, yombino yuwa, yombino yuwa. Ɗo yombino yuwa. Ina nandi me amme Mali Umar. Kumba ko dolol galasaji way. Ko tamu Abu Absaru Kumba me tanam me Mali Umar. Fi fire demakara nangama. Lojol funnange. Ɗo ko dogo noon. Ko an ka dawla ba ko mangal cali laamu geɗa mbayele bay duɗaŋeje ginele pale ba faali. Ɓoggel bali sina mina e gele noodi. Lojol yinnange ko jomboy ngu i koole kare ngu i kaaji. Karte nammaadi. Ɗo dabirde nangama. Rewɓe mbaali seeraaɓe. Ciiɓe mbaali ko cafnaade ngore mbaali kumanaade ñande demakara e beede. Daɓirde nambama soroji mbalama gujja wujja yiitama. Ko jombo e nguy koole. Harmaɓe amme Mali Umar. Kuma kuma dolol galo saji mbawi amme mo Mali mbawa daba cugli fundu kebel jeeri. Jombo e nguy koole. Umme ye maɓe Abu Absaro Kumba amme maɓe ne gilene ya mumi ney. A jaama, Omar Diol. A yettaama, jettooji ɗiɗo fuɗɗiima laaɗo haaɗi. Umar jimoowo pekaan fof wiyaa ko jeeɓe njeyi pekaan. Aali Jeynel, Gellay Aali Faal, hade mum heɓde, wonno tampiri, wonno waɗiri. Umar, holno keɓirɗaa pekaan? E holmo yamirmaa pekaan? E holno ndu wonɗaa yaayim pekaan? Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Caggal juulde e Rasuulu Muhammadu sallallahu taala alayhi wa sallam, mbajiri joom baɗe bawɗo Allahu subhanahu wa taala, baɗowo ko wela, waɗa no weli ɗum ɗo, waɗa kadi no welirani. En jetti Allah noon, en jetti sababuji, en jetti kadi nene e baaba jeeɓe sababu garangal meɗen e aduna o. En jetti Muhammadu Rasulullahi, en jetti sababu. Wonno kala ko ala sababu moƴƴani, Umar Diol ƴetti pekan ko 88, ngarmi e yere korka Baba Sokka Siley, mboɗo wonde e denɗam ko ɓi goggam ko jeeyo, wiye Moutar Baba Bayla Jeeyi, ko Jaarangel Naajo. Moutar Baba Sokka Siley, ko kanko woni ɓiɗɗo e yero korka, min njaadi Kasak Nooro. Mbiɗa yima nde suudu, kanko yero korka, o nani daande mbiɗa yima, o yalti nde suudu, o wi hol cukalel jimo weli gangel, Moutar wima o ko denɗam wiyete ko Oumar Diol. O wi mi yaltu daroɗa boowal njima, mbimi ala, mi waɗani ɗum meccelam. O wi sa waɗani meccel ne ka jimowo, inchallahu rabbi mawlana. On wiyete ko yero korka Baba Sokka Siley, kanko rokki mi pekan, o yimi yim. O yamirimi, hokki mi audience, o wi min kala ɗo garɗa Jaarangel, ya nanu Mamoudou Demba Jeeyi, namɗa Hammadi Pahi, kala ko heddi hen yoɓe dokke, min yamirma. A jarama. E nder jimɗi pekan, yimɓe ne jiɗa namnade kala ko wona pinal neɗɗo andata. So wiyama, ko wiyete ko, hono hankanti fifire jaggama, rewɓe mbaali seyaɓe, ceene mbaali kumanaɗe ciibe, holko ɗum firtata? Eyi, Abou Samba Amadou Demba, moƴƴi Hafsata Coumba Hamme Tan Hamme Mali Oumar Coumba ko dolol Galo Sadji Mbayni. En jetti Rabbi Samawati jeyɗo bindi o. E ko nanɗen e mawɓe men na kalana en fifire. So tawi fifire jaggama, holko woni fifire? Fifire ko hare noodi, ko noodi kaɓete, tawa won gondi ɗon ko mamari, ko gannundi e diwan o, ina fiya nayi, ina fiya yimɓe, ina fiya kala kulluhum ko woni e takko dande ndiyam. Fiide woni songude. Woni songude. Holko woni piyoori? Piyoori fiyata koye mbeelu. So tawi a takkima e ŋoral, mbaroodi piyoori ndi ƴeewata ko mbeelu ma ɗo tolniɗa. So tawi a wona arde, mbaroodi ndi wona heblanade ma. So tawi a tolnimama ndi, aɗa dari dow, ndi ballo ma, ndi fiima. So tawi ndin mbaroodi woni ɗon, walla ko nooro, mawɗo, mbiyata nguy, dañi nootiraade inde nguy tan, e gure Fuuta ko nguy, ɗo njeyaɗa ɗum. Mbaroodi wiyete ko nguy, Samba Minam Neri Ceeɗe. So tawi fifire noon, ko ma subalɓe paamodira, wi eɗen jiɗi habde e mbaroodi ndi. On saanga noon, gure ɗe mbaɗe jeeyngal, wiye lootol funnaange noon, kala ummiɓe funnaange, ƴella, haa tufde gannde, tawi ko nguy waɗetee, no fifirde Debbo Kara waɗanoo ni. Ƴella haa tufde gannde, ɗoon woni loocol. Ŋawle haa nguy, ɗoon woni loocol. Kala laaɗe ummiiɗe hirnaange so ngarii kaalata koye nguy, ɓe ndooka luggere Jaaru. So ɓe ndooki luggere nde, ɗum mbiima noon, sorooji so mbaalaama, bawte bawɗi mbaala honngude, mbiruuji ne cippiree, sagataaɓe worɓe, moni fof no maaba, kala mawɗo cubballo ɗo wonno, ina maaba janngo so fifire nde dawi ko min adotoo yiwde mbaroodi. On saanga noon hay gooto wondata e cuddiiɗo muɗum. Ɗum woni rewɓe mbaali ko seeraaɓe on jamma. Ciiɓe ɗe mbaala kumanaaɗe, ŋore mbaala cafnaaɗe. Firti ko ɓe njalta e cuuɗi maɓɓe e wuro he, ɓe paye ciiɓe e ceene, kamɓe worɓe. So tawi waɗaama ko waɗeteno, felngooji ɗi piyaama, yo weddaama e ndiyam ɗam, hankadi barooɗe ɗe paati e nder luggere nde. Ɗoon wiyee rewɓe ɓe mbaali ko seeraaɓe, a wondata e cuddiiɗo ma, kankadi ko maayo ngo yimɓe ɓe kuufata. Sagataaɓe sembilɓe ndeena jeynge huɓɓe. So jeynge huɓɓaama, ɓe mbaɗa e koye laaɗe ɗe. Ɗum woni mbiya so tawi sagataaɓe ummiiɓe hirnaange ɓe ngummo funnaange, mbaɗa jeyngol e hoore laana ma waɗa doccete jeynge. Acce haa jamma o wajobina, laaɗe ummo hirnaange walla laana ummo funnaange, njehon ƴeewon ɓeya to ngoni to, ngujjon toon docce tan, ndogno mbete oɗon ngaɗo janngo townoyde. Woni gujja wujji. Woni gujja wujja yiita. Umar Pekan ko laana. Laana oɗon mbiya no heewi innde. Sa yehi Kaasa e Bignona, Fulaaɓe Fulakunda. E holno laana wiyetee? Bisimilla daaba meero Samba Dewal men. Ɗo yo minen ni Aala. Geelal yo. Ɗo Muusa Mamadou Demba. Mi yehi Casamance e Bignona. Geelal yo leydi Pulo Fuuta e Fulo Kunda. Mboɗo yiilono ma laana. Tubakooɓe mbi laana pirooga. Jolfuɓe mbi laana gaal. Ɗo Safalɓe mbi Seyda Sarakulle wi laana kuure. Joola wi ko Busoona. Ɗo Semɓe ɓe mbi laana kuluŋo, Fulɓe e Tooroɓe mbi laana ndomma an wi najoore. Lawɓe laana mbi Samba Dufo domnde. Ɗo Cewaajo gole daande ororo ko laane winde suwolum gaal. Ne to bonnani ali. Mi alan maade laana men ne waalo ko maade min are nde wuro Samba Jama ji funnaange. Geelal yo ɗo wadere memi leydi. Sambu ba jogi waraango kuɗi kayi ka gaay. Ilam naate e celle wukkite e kolaaɗe. Wonno ko puji hakkunde rewo e worgo labbal e ceŋte irkeeji njowe e dorogo suwolum gaal. Ne to bonnani ali. A jaaraama Umar Jool, siftinde banndiraaɓe heewɓe ina paayda fiifiire e daay-daayre. Daay-daayre walla laana bomborde wonaa hare, ɗum ko cuddungu no jeerinkooɓe mbaɗatnoo gaycoy, mbaɗino dimaali ni, subalɓe njolnatnoo ko e laaɗe. So tawii hoɓɓe ndañaama ina ñaante e ko nanndi heen. Umar, so en ngartii e haale gujja a wujji en ngayni. Ko ɓuri haawnaade e fiifiire, kala giɗiɗo yuwde heewi ko toowni, so toowni heewi ko suutaade. Holko ɗum firtata? Eyi, Abou Samba Amadou, Allah jaaraama, a jaaraama. Fiifiire e daay-daayre mbiɗa ina nanndine. Hannde ko yonta men wonno hawri ko e daay-daayre. Yo, ɗum tan ɓe mbiyata. Ɗum tagi ɓe ƴetti ɓe daay-daayre wadda e fiifiire. Wonno kala ka tawa ko kaalanoɗa, wontata ko tinndol. Wontan yimɓe ko tinndol e daarol, so a nani daay-daayre tan, yimɓe mbatti ɗum fiifiire. Fiifiire ko hare noodi, ɗum to ko weltaare, ko yimɓe mbeltorto, ɗum to ko sunaare noodi. So a nani fiifiire ko sunaare noodi, daay-daayre ko weltaare yimɓe. Ndeke ɗo ina serti. So addana neɗɗo suutaade ko mbete o abbe, annde ko kanko waɗi. So tawi so a yuwi tan, so a yuwi tan, laana ma awƴat, njalta yimɓe ɓe. Njawta, so a yalti yimɓe ɓe, ay fi, ma mbaroodi ndi faya leydi, yimɓe ɓe ngannda oɗo jaaɗo, kaa ɗo laana jaa, kanko fii kalsal, mbaroodi ndi yolto faya leydi. Heddo, subalɓe ene kaɓa e muɗum. Ene loowa mbaroodi, aɗa ummina ɗum. Heddi ko loowde mbaroodi ndi, ndi ummo, ndi waasa wo jaggude e ɓakkere, ummina ndi dow, ndi waawa hayde, paarna ndi to njiɗɗa faarude ndi to. A jaaraama Oumar. Suutaade nde ko ndeen, yimooɓe waawɓe noon pekaan. So tawii neɗɗo wii kural pat mbaroodi fiɗaama, yimɓe cuutiima, holno njimirton joomum e pekaan? Eɗen ɗo enne ɗo yo minen ni Adam. Ɗo jaltaɓe Samba e ngari maayo. O waɗi dado barooɗe mo ñaama sayna. Weyngu yo kucinde ni ngore. Ɗo ngu yo bo foode nde ni jiri le maayo bo o mel wiljo wiljo onu bajo wilji i jamma ñalawma ala. Ko fayi weli ñaamde ko danna jeyinde. Ko juungal ye weli ndaar. Ande mi woyi nguy. A wonta lumbaade maayo. Woy nguy yo Samba Galo gire mali arata o reedu yumma ndugu ba ma bo o foole kucinde ni ko ngore. Bo foole nde ni jile maayo. Bo mel wiljo wiljo ndu bajal wilji jamma ñalawma ala. Ko juungal weli ndaarde ko danna jeyi manoore. Hande mi woyi nguy. A wonta lumbaade maayo. A jaaraama Oumar Diol, sahaa on ko yaade. Hammad Ali Thiam, Allah walliima, a dañii geɗal cuuɗi mon waɗeede joom wuro. Ndaneɗaa wuro mon gila ɗum suwaa, wonaa duuɓi cuɓorɗaa. Allah walliima, a ari ɗo law. A janngi anglais, a yehi école aji, a waɗi huunde fof. Ko yimata ɗo jooni ko, holko siftinta ma nde ngarɗaa ɗo e Dakar nde, mbele aɗa yiyanno ɗum walla ko mboolo Allah njanɗaa ɗum? Allah jaɓo, a jaaraama. Kadi en njetti, en njetti Ceerno Jool. Kadi en mbeltaniima mo no feewi. Kadi en njetti sabuuji ɗi kala. Nde wonno dañde hono ɗi ñalɗi weeɓaani. Adan anndi minen jeerinkooɓe, min keewaani nande ɗum. Min keewaani nande ɗum, nde wonno pine fulɓe ine njaaji. Nde wonno hinde fof e pinal mum. Ngal ɗo pinal, nde wonno ne woɗɗi min seeɗa, ko kumpa men wonno. Haa jooni ni, ko weltaade mo tan e yantude e miijo ngo, ko namdal tan ngal jogiimi. So tawii ko raddo mbaroodi ndi wonno, gadiiɗo fiide o, hono anndirtee kanko kadi, ɓay moni kala timpoto, weddo fiya. Hono anndirtee ko kaari fii. Ɗum wonno namdal am. A jaaraama. O haali jooni suutaade ma o artu heen. Alhaji Amadou Sall, njeeɗaa ko Wasaaki. Wasaaki woɗɗaani Jaarngel. So pekaan na haalee, Jaarngel heedaani caggal. Dalifort ko e leeɗe, e Pikini, e Caaroy, ɗo pulaagu heewno. Mbele ngannduɗaa ɗum tigi rigi ko Wasaaki walla ko ɗo ɓurɗaa ɗum anndude ɗo e Dalifort, Amadou Sall? Assalamu aleykum. Abou Diop, mi weltiniima, mi weltiniima Jool. O tafere cubalaagu. Kala ko waɗanoo e Fuuta, ko waɗi tan adan, heewi eggi haa heddi cubalaagu. Cubalaagu ina nanti e ko tawnoo ko. Cubalaagu yeewaaka. Cubalaagu kala ɓe tawnoo ɓe nanti heen ɗo ɓe ngoni haa ɗo ɓe jaarata ko heewi ɗeɓi nana majjere yimɓe haa heddi cubalaagu. E ñaawal lel juulno ɗum. To bannge maayo, on ko nganndu men seeɗa, to tawnoo ko mi koddiiɗo subalɓe. Ciftoranmi heen nde o haalata e on sahaa. So tawii ilam heewi, ina rutta, mboɗo teskoo nde so toɓo toɓi, e ɓaleeji ina njalta wiyee ɓoolooji e on sahaa. Tawa ɗum dow jeeri boom nde haa haaju muɗum. Ɗum noon ko hay taw, hay dow calli tawata noon e on sahaa. So tawii ɗum yehi haa maayo hooti, waɗe barli, yimɓe ɓe nguuri heen no feewi, ceerno tawi ko koddi subalɓe, mboɗo faami heen seeɗa to bannge koddigal am e subalɓe. Eɗen ñaagoo Allah yo Allah fewnan, fewnan yimɓe. Kadi, e oɗo émission ko min arɓe, min potti heen, aan Abou Diop. Kadi ka ngenndiyanke pire, taw noon won innaaɓe ngenndiyanke, taw wonaa ngenndiyankooɓe. Tagmi muɗumen noon ko anndude ma e ko ndaɗiɗaa ko, e ko ngonɗaa ko. A jaaraama. Yo Allah faam, yo Allah wonne walla juɗɗo fof yo ken. A jaaraama Seydi Diop. Jaaraama. Jaaraama. En njetti banndiraaɗo debbo o feeñaani, Sali Dia mo Agnam Liiduɓe, omon ɗo jooɗi. Na waawi ko ñalawmaaji garooji ma o feeño heen so Allah Laamɗo jaɓi. Haade mi yettaade seedantaagal ɗiɗo heddiiɓe ɓe. Oumar, musidɗo o naamni Mouhammad Ali Thiam. A haalino naane so tawii kural wii pat, piiɗo o woppat kural, woppat denngere nde, ya wonda e nooro o, awƴo so yalti tan, yimɓe ngannda ko cuutiiɗo. Holno yimɓe nganndirta o ko wuro nanngam jeyaa walla o ga ko o ga jeyaa? Sa nani wiyama dabbirɗe nanngaama, So fiifile jaggaama ko laana e laana waɗetee, ŋoral e ŋoral. Laaɗe ummiiɗe hirnaange ɗe, ɗe cawnondira, mbaɗa laana e laana. Callale laana ɗe tellinte e ndiyam. Ummi funnaange ɓe ne, kamɓe ne callale laana ɗe tellinte e ndiyam, eɗe ndilline. So ɗe ngoni e dillineede, noori ɗi ngona e faade to luggere to. Nooro waawa foofde nder ndiyam ko ma yalta boowal. So tawii noon laana nguynaaɓe, laana subalɓe monnaaɓe nana takkondira, ɓe ngara. En ngumminii juuɗe meɗen, en mbeddiima. So ene jogii ko nganndirta. Won ko woni e nder kalasal wiyetee ko tookoondi, heedata ko dow ko gaariyel tokosel, ɗum filetee heen. Moni fof ne jogii tookoondi mum no wayata. Ɓe mbaɗa gaarowol, ɓe mbaɗa fallawol. Karalla, so tawii kalasal ngal ummiima dow tan, aɗa anndi ngal ɗo kalasal ma walla ngal wonaa kalasal, laaci kalasal ma. Moni fof ne anndirta kalasal muɗum, ene anndi hol jelde kalasal ma so ummiima, hay so 100 kalasal yani e mbarondi, ene annda hol gadi ɗo yowti. Sabu ene jogii ɗo yuwetee, mbiyataɗaa ka waañi walla mbiyaɗaa woofi. Ɗo njuwata e mbarondi, ɗo koko waañi, ɗo koko woofi. Ɗum ko ma kadi ngannda tigi rigi holno mbarondi wayata. So tawii a weddiima kalasal ngal, wonɗo piyata e mbarondi, mbiyata an ka goofo. Ay, a waɗaani. Wonɗo piyata e mbarondi, mbiɗa ɗo, o noon ko o waridi. Annde ko o towni. Eyi. A jaaraama Oumar Samba Diol, Hammat Ali Thiam en naamnal ngal. Ma en ngartu e geɗe goɗɗe hakkunde no e ngaɓu, o holno firete, e holno yaarata. Oumar, jimol ma yaada e cappagol, ɓurɗa waawde ko sappaade. Holno no findinirte, e so findinaama, holno accirte? Bisimilla, Daɓe Meero. Ɗo yo mi nanni Allah. Ɗo Amadou Siré Sall Baalo. Keɗoɗo mayo noddu mi Buki Sow me maabe e maabane Ceerno Alassane Sall Baalo. Ko dono seernal seeranɓe waliyal waliyaaɓe. Amaral muminina tiga mojo defte jalaji imay ɗereji gando fannuji Allah noddu mi Malik Oumar Ly. Herano Jaañ wa Jaañ. A yanaani mi Sali Jaaji na Bilal Birana jino fo jogo njawa lelo tiga dande. Jeemayo jari hay ngo e dongo. Ɗo Job Jeynaba Makam. Ko o wanno jeewal ɓuri jeewɓe ko hode e moosa yo ayi Hafsatu so iñi jaɓɓiimi. A yanaani mi Rugi Salbal ko debbo tigere ñamu beeli nankasel e jaayere baaba ngol e baabaali. Gelel yami mi maayo noddu mi adi Salbal adi umme maaɓe o maaba koyna baaba mbi saɗa ɓaati kalani ma saɗa fayi maayo aɗa wiya wulle sooyi wullana sooyi. Dukkumme, dakkumme, dammuɗe Allah, kuɗe jaaƴe yo Allah jaaƴ, so min soya gorel. Oy njaha aɗa yongo ndiyam ɗam ala harto maayo ngo. Tawi maayo ngo ko finnungo. Mbiya salali Muhammadu walali Muhammad, alif lam mim ara zalikal kitabi la rayba fiha. Oy kocca leggal mbiya baka bila mbeddoɗa e ndiyam ɗam. Aɗa ƴeewa tawi mbaroɗi maayo nana yeeso ma walla mbaroɗi maayo ala ɗon. So mbaroɗi maayo ummima rangana leggal ngal. A wiyata biddi comme gila e ñiiri bankum fa e segene fiiti fata e doole dakka. Kono jagaraɗi bara giifu. Allahu mumin sa hum ma hum. Hum ko segene, hum haɓɓu ko ñiiri, hum kullu way ko mi jiiɗa diini. Mbiyani salali Muhammadu walani Muhammad. Tawi ko piyoɗe tufni mbiyan sarngal layan hayto mbaroɗi maayo. Abou Samba Amadou. A jaama Oumar Diol, sen ngarti, piyo ne jogo kenje. Kenje mbaɗi ko heewi. Nguy mbaroɗi mbiɗa ndi koɗo nguyɗo ndi wa bannoɗo yaade e mayri. Ina annduno ma warndi no felliti, wayni wuro ngo fof. Goto fof wayni ha gasi, o wayli o yaade e mayri, hamme mali mo mbiɗa o. To banggue kenji, ko pamta bandiraɓe? E kenji, ko no cubballo salorto mbaroɗi ni, ko noon mbaroɗi salorto cubballo. Kenji, mbaroɗi wonata koye henjudema hade ma yiide ɗum. So tawi a yeehi, an gañowo, an ka wañiyanke, saɗa yaha a susat leydi ndi, ƴeewa ɗo holɗo balngol mbaroɗi wonata, walla ƴettoka ndiyam, ƴeewa holɗo siccoɗe mbaroɗi holɗo woni. Wonno won ko ne laaci mbaroɗi, ko ɗum siccita e mbaroɗi. So tawi mbaroɗi nan ɗon, ƴeewa gona e ruɓande ndi. Aɗa ruɓani mbaroɗi ndi, aɗa faytude woni to, aɗa birgana ndi. Mbaroɗi ndi kam ene birgan ma, aɗa saalo mbaroɗi ndi, mbaroɗi ndi kam ene henju ma. No calortoɗa mbaroɗi, mbaroɗi kam noon salorto ma. Aɗa mumɗina ndi, andi mumɗin ma, aɗa wumɗina ndi, aɗa waɗa hande wuma, andi aɗa kadi hande wumnu ma. Aɗa birgana mbaroɗi, sa bawɗo cubalagal, so ari a birgi mbaroɗi ndi, aɗa wiya siiti kotiɗi maari koɗi fina yanta kiɓɓe dunkunaɗi dankunaɗi, ɗi Sadik e Sadik Tuuri, siwa ñinki pen lungi langa. Luyro lungi langa e diiri sayɗi mandi sayɗi anna ɗi yoole ɗi anna yoole yoole min koye mi yooli ngaari koyɗe ma liƴa e ɓakkere mbarori ndi faye leydi ndi lelo. Tawi ka bawɗo mbarori noon, a saɗa haɓa e mbarori ma a findinto ɗum. Ha mbarori ndi fina. Mbarori cubala, bawɗo cubalagal warata ha mbarori ɗanidi, ala findintuɗi. Hade fina kaɓa. Holno findinirte? Patata ko ɗo de mbiya ndi huy. Ndi ummina hoore. Mbiya eyi ma sule, a niiri, a naara, a ñapa kos, a ñapa kos, kos, mbarodi lelo ɗano. Gona arde haɗa a ɓeyda fewni saadi. Mbiya bidi kom gila e ñiiri, dankum fa e segene fiiti, fa tawi faati fa. Jigi ɗi jaga fi, kono mi jikki. Jaha mbiya kutubel, katabil, kuman pen, memtoɗa e mbarodi ndi, memtoɗa e ɓandu ma ndu. Kala ɗo memɗa sa weddima, kala sa ko ɗon piyata mbarodi. Memtoɗa ɓandu ma, ɗum wiyete ko ñakku. Abou Samba Ba. A jarama, Oumar Samba Kallo, no wiye Kodjo Baɗi keddi ko seeɗa, mais no beele yeeɓoɓe no mbiya sawo ke so Allah gasani. Malick Oumar Ly, jeeɗa ko cuuɗi men Thielaw. Thielaw noon, sa welama mbiya, awo no jogui toon gueɗal no fewi. Saabu sa ƴetti ɓalewo ha naati maayo Gayo, ɗo maayo welgo ngo fuɗɗi ɗo, ha fotte maayo Duye ɗo, ha ngo fotte welgo ɗo. Eɗen gandi awama ɗon, Beylan ɗo e nokkuji goɗɗi mbaɗi noon, Ganjili Bobo awama. Malick, beele wonko ciftota e pekan gila hanki, walla koko garɗa ga mbaɗɗa jangguinde pulaar ko pamɗa holko woni pekan? A jarama mawɗo Abou Samba Diop, en jetti bandiraɓe joɗiɓe ɗo ɓe foof e jogorɓe kadi ne yeɓoyde manam Ayawo Pindi TV. En jetti Diol no fewi, no fewi e dande makko welde tabarakallah machallah. Ko gonga won ko kawruɗen hen to banggue ko yimete. Pekan hono ni no waɗi ni. Taw koye dande Guellay Ali Fall. Ko wona ɗum ko wonko kawruɗen hen e bindi, yo Allah yurmo yaafo Amadou Tidiane Diamli. Wonko waɗi hen ko waɗi fayida, ko ganduɗa ko waɗi deftere, ne waɗi duttorde mum. Ko haali hen ko ganduɗa ko taw ko Guellay Ali Fall hen o ƴetti. Ko banggue cuɓalagal en jii awo no fotiri foof seeɗa tan. Kono wonko haalate ine wela en. Sababu nde hawrano ɗo, ko wayani ko Sile Coyel Fall arti hen, enen jetta mo no fewi. Musidɗo o arti hen to banggue histoire, no awirte, ko nandi hen. Nanalaji beloji en no fewi, no fewi, no fewi. En kawri noon e awoji kakindiɗi ɗi mbiɗen, to banggue moƴƴugol mbarudi ko dañate hen ko, to banggue liɗɗi mawɗi ko nandi hen. Mais to banggue baroɗe, ni no ɓe cimtirta ni ene wela en no fewi, no fewi, no fewi. Ha joni noon en jokki hen e rewindade e alhaaliji ɗi. Beltanima mo no fewi, no fewi, no fewi. A jarama, e sabu mbiɗa ka haalta. E kono salmin tan, hande ko an lomtiɗo jarangel fof no didono. Garol e jarangel fof ko gotum. Holko ɗum siftintuma? Salamu aleykum, bandiraɓe. Mi salmini on, mi juurima e diggol men jom ko. Yo waɗ. Oumar Diol, min beltanima Allah, min beltanima on. Kadi no memɗa cukalaagal o, mi weltima hen no fewi, par ce que jarangel jeeyi pekan. So jeeyiɓe dokkani autorisation ko pekan yimitake. Kadi Allah waɗi esam Abou Diop ko ndendiyanke. Kadi kala ɗo dañi fulankagal omo nodda min. Ko yidde mawninde min. Ɗum noon yo Allah yombo baraji, teddinamo ɗo teddiri min ni. Ɗum noon Oumar Diol, min beltima, merci beaucoup. Yewtere nde woɗɗoyi, ɓe dokka en, njehen, jaale uddiran yewtere nde. So tawi wawi amnade, joom kaɓirɗe ɓe mbawi hokkude en mbawi wadde jaale hay soko seeɗa, ƴeewen, jokkude so tawi ina newo. Gayyeɗo ɗo pulame Amadou Dikal Ba. Ɗo Ba Amadou Dikal. Nana kuna gole jere njabum, o wattimi e beede. Aya nani mi bukiso, kerere maayo, kerere jiile maayo, mi ala ne jenjale maayo. Gila ngawle ngarango wuro Penda Musa, Bukari yero e dim Samba e ten. Ɗo salama dam. Ngaari saare buuba haali paare ko daadi cengal ele jawe riwto ɓe mama mi jo Mamadou Sarr, ngaari pari o leydi Anna Sarr. Ɗaaji me Alaji Sarr. Ko worɓe ɓe saare buubu haali paare ko daadi nodduno me Amidou Sarr, mbiɗo bawɗam mo jaɓa jineede. Abou Absata kuma me tana me Mali Oumar Kumba ko wa dolol galasaji mbañi. Mi naati ngawle ngarango. Wuro Penda Musa Bukari Yero Samba Tar. Alhaji Oumar Diama, ɗon puɗɗen ken jokkoyoɓe. Waɗoɓe gandal maayo ɓe, yimoɓe ɓe, fododiroɓe andude maayo ɓe, e jaɓodiroɓe, sappotoɓe ɓe. Kamɓe fof ɓe noddaama e ñalawmaaji jogorɗi aroyde, haala jogorɗi haaloyde holko woni ɗum ɗo. Siftinde banndiraaɓe tan, Piindi TV e ñalawma hannde o ko ñalawma yeewtere men Koɗo Galle, Hammad Ali Thiam heedi mi bannge nano, mo Mboolo Ali Sidi, Ama Sall mo wasataake, heedi mi oɗo bannge, Malick Oumar Ly mo Thiela walla Kayel Ceerno Mamoudou, wondude e Mamadou Sow Bukki mo Garlol walla Jarangel, tawtoreede bani men debbo Sali Dia, Oumar Samba Diol mo cuuɗi men Subal Mbumba joginoo daande nde, kanko yeewtanoo banndiraaɓe, jogii cappol ngol, cappogol ngol ma woɗɓe ngari so Allah Laamɗo jaɓi. Caméra ko Djiby Dieng wondude e Hawwa Diagne e Ali Fall. Ko ɗo kaaten haa jeewte goɗɗe e sahaa goɗɗo so Allah Laamɗo jaɓi.